Eyi, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Banndiraaɓe, sehilaaɓe janngiyankooɓe, en ngartii e winndannde men wattoore 15. Hannde noon, njanngeten ko alkulal biyeteengal ŋ, manngal e tokosal. Mi wiino on noon, Pulaar ummortoo ko bannge men nano, faya bannge men e ñaamo. Ko won dow ko, ko masɗe ma, Pulaar ko joyi. Wotan ko mawɗe e tokoose ɗon haaɗi e pooɗooje. Ɗum noon nan ɗon tonngi A mawɗo, E mawɗo, I mawɗo, O mawɗo, U mawɗo. Njippoɗaa les, mbiyaa A tokooso, E tokooso, I tokooso, O tokooso, U tokooso. Njippoɗaa, ngaraa pooɗaa. Ɗiɗi A, mbiyaa aa. Ɗiɗi E, mbiyaa ee. Ɗiɗi I, mbiyaa ii. Ɗiɗi O, mbiyaa oo. Ɗiɗi U, mbiyaa uu. Masɗe ma Pulaar ko nii poti. Ko janngete heen e heewde, ko ɗo haaɗi. So ɗo ɗiggi, a yaltii e majjere masɗe Pulaar mawɗe e tokoose e pooɗooje. Jooni noon, ngaren njanngen alkulal ngal. Ko ŋa mawɗo e ŋa tokooso. Kañum noon e na ene nanndi. Ay na o, so a winndii mo, njahaa les, kofaa les tan, wonta ŋa. Jooni noon, ngaraa masen mo. Ŋa, ŋe, ŋi, ŋo, ŋu. Ngaraa pooɗen mo. Ŋaa, ŋee, ŋii, ŋoo, ŋuu. Hakkunde an, en, in, on, on. Ngaraa pooɗen. Aan, een, iin, oon, uun. Jippo les. Ŋan, ŋen, ŋin, ŋon, ŋun. Ngaraa pooɗen. Ŋaan, ŋeen, ŋiin, ŋoon, ŋuun. Alkulal ma ŋ ko ɗo haaɗi. Ko janngetee heen e heewde ko ɗo haaɗi. So ɗo ɗiggi, kala ko winndoyaa heen ka janngoowo. Kala ko winndaa heen a janngaani, anndu ko ngal ɗo ma alluwal woni ɗiggaani. Bisimilla, njanngen. Winndannde men 15ɓiire, A mawɗo, E mawɗo, I mawɗo, O mawɗo, U mawɗo. Jippo les. A tokooso, E tokooso, I tokooso, O tokooso, U tokooso. Ngaraa pooɗen. Aa, Ee, Ii, Oo, Uu. Alkulal ngal ari. Ŋa. Ɓe mbiya ŋa, ɓe mbiya ŋ. Ŋa mawɗo, ŋa tokooso. Ɓe mbiya ŋ mawɗo, ŋ tokooso. Masen. Ŋa, ŋe, ŋi, ŋo, ŋu. Ngaraa pooɗen. Ŋaa, ŋee, ŋii, ŋoo, ŋuu. Hakkunde an, en, in, on, on. Ngara pooɗen mo. Aan, een, iin, oon, uun. Jippo les. Ŋan, ŋen, ŋin, ŋon, ŋun. Ngara pooɗen. Ŋaan, ŋeen, ŋiin, ŋoon, ŋuun. Alhamdulillahi, timmi. Ƴettu kuɗol ma e karne ma, mbaañotoɗaa, njanngaa, ɗigga. A hoolaaki hoore ma, ƴeewa camorɗo mo, ɗakkoɗaa sara makko, o hollu ma, wallu ma, haa njiya laawol. Aɗa yam wallu ma, noddu en e 00221 77 906 14 81, mbaɗa Yaya, mbaɗa Ly. On sahaa njiya WhatsApp o, ngara caggitoɗaa. A saggaani ko ɗum jinmi. Yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah reen. Ko musidɗo mon, giɗo mon sabu Allah, Yaya Ly, Kora Sénégal. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. On njaaraama, wassalam.